Assalamu aleykum. Nawna Selli Thérapie, meɗen salmina on nokku o ka on ɗon. Bonjour à toutes. Hannde le 15, 11e mois 2023. Hiɗen ka ɗarol ɗo hannde kadi fii en waawa senndodaade yoga e toɓɓe. Bonjour à toutes et à tous. Hannde eɗen mari yoga e toɓɓe hittuɗe ka ngurndan maa ɗan fii yaa waaw ɓeydaade, fii yaa waaw faamude kon ko a faamaano. No tawaa e muuɗum, si tawii hiɗa sonji immorde e alhaaliiji goo, hino le hiɗa faalaa ɗi laawaade. Ɓay buy e men ɗoo, si a ndaarii ngurndan men ɗan, si a ndaarii dogudu men ɗun, si a ndaarii anndeeji men ɗin, si a taskike en moƴƴa, ko en faalaaɓe laawaade ɗin piiji wonɗi en sonjude. C'est ça la réalité. Si ɗa faalaa non laawaade ɗin piiji wonɗi ma sonjude, a hatonjinaa kenen dogugol nokkuure nden, maa dogugol bani Aadama on, maa dogugol miijooji maa ɗin. Dans le religieux, ko ɗun ɗoo wonaɗaa janneede. Ka aadaaji, ka école, ka duɗe, ka needi, ko ɓuri e heewude kon, hino ganndal ngal wonaɗaa jonneede ngal. Ko ɗun waɗi no hitti haa nde neɗɗo on jannganta hoore makko Qur'aana. A anndi si ko an jooɗii udditani hoore maa Qur'aana on, ko Alla wonu maa yewtude. Ko giɗo maa on wonu maa yewtude. Anndu ko Alla taw atti maa yiɗude si yiɗuɗaa mo. Naa an atti yiɗde Alla. Ko kanko atti yiɗude ma. Lutti si a yiɗay mo. O alaa non giggol forcé. Ɓay o hatonjinaa. Ko hatonjinɗo forsata goɗɗo yo yiɗu ɗum. Alla hatonjinaa. Il n'est pas dans le besoin. Ko Alla atti suɓagol ma. Lutti si an a suɓoto mo. Merci la famille, partagez le live. Saliou Bodje Balde, Rahim Ba, merci from New York City. Good morning, always great to hear from watching from New York City. Thank you plenty. We are together. Thank you very much to be on this page. Si vous voulez échapper aux choses qui vous dérangent, des fois, tu n'as pas besoin de partir, de changer de partenaire, de fuir tes pensées. Non. Ko ɗum ɗo non wonaɗaa janneede en réalité. Ko ɗum waɗi problème ma on alaa solution. Merci, mon frère, l'infatigable Malal Fafaya, toujours avec nous. Ko ɗum ɗo wonaɗaa janneede ka diina. Ko ɓuri heewde ko. Ɗin piiji wonɗi ma sonjude ko yaa dogu laawoɗaa ɗi. Kala huunde nde doguɗaa ko maande a faamaali nde, a taskaaki huunde nden. Ko ɓuri heewde kon, ɓay a dogii huunde nden a faamaali nde, no gasa ko nden huunde fattoytoɗaa. No gasa nde huunde nde doguɗaa nden ko e mayre wonɗaa yawde. Piiji ɗin a ɓannitay ɗi taw a yahay e majji ɓannitaaɗi mowlaaɗi. Mowlaaɗi. Faamaaɗi. Jentoɗaa humpitande ko ɗi jogii kon. Et puis, il y a plus de problème. Dès que tu comprends la situation, c'est la solution. Nde faamuɗaa alhaali on, a ndikki. Tampere maa nden fow, a wi'a yaa dogu. Ko hawnde tuma dogata? O sonnaajo dogi, o gorko pervers, o yehi o hawrondiri e gorko pervers. O suka dogi ndi leydi ndi o wi'i ko jahannama, o yehi o naati sagara. Way, doguɗaa leydi, wi'uɗaa leydi ndin ko jahannama, yahuɗaa naatuɗaa Sagara, aɗa anndi ko woni Sagara? Ko nokkuure ka jahannama, ko kolonji woni ton. Ɗon so a naati, ko kaso. Kadi yaltuɗaa e leydi, wi'uɗaa ko jahannama, yahuɗaa naatuɗaa e leydi kaso. Doguɗaa miijooji maa ɗin, wi'uɗaa ko jinna, yahuɗaa tawɗaa jinnaaru bana Aadama, wo ko moccoowo. Doguɗaa miijooji maa ɗin. Miijooji maa ɗin inni jentolan, wi'uɗaa no ko jinna. Miijooji maa ɗin inni jentolan, wi'uɗaa no ko jinna. Yahuɗaa halfiniɗaa e bana Aadama jinnaaru. Partagez le live. Halimatou Diallo, Ouchainatou Diallo, merci. Ils sont longtemps avec nous. Donc, haray sikke alaa, so a yiɗa waalaade a ɗaantaako. So a yiɗa dogude ɓaawo baatin. So a yiɗa dogude ɓaawo bile. So a yiɗa dogude ɓaawo politique. So a yiɗa dogude ɓaawo jawle. So a yiɗa doga frontière ji, frontière ji ko goɗɗum wonu ma sonjude. Hiɗa faala laawaade ko wonu ma sonjude. So a yiɗa serta yo gorko, yiida yo gorko, serta yo debbo, yiida, ko goɗɗum wonɗaa dogude, ko duwaaka dogeede. Ndaara kulloy koy ka buruure. Ko kulloy dogay koy koy waañete. Haa kulloy koy dogata. Ngayuuri, ndaaru ngayuuri. Si kullun huccaali, jokkata. Haray kayri kadi ɗum ɗon no jiɓini. Na wonde ndi hulani hoore mayri kayri kadi. Ngayuuri ndin no hulani hoore mayri. Kala kullun fewtukun e ngayuuri ndin, ngayuuri ndin kadi haray no maapi, maapani wonki mun kin. Hino jiɓii kadi ko honɗun suusini kun ɗoo kullun fewtugol e mayri. Donc, problème ma on a dogay woni. Hein? Ko ɗum ɗoo jannaɗaa ka diina, ko ko wiyetee religieux. Ko ɗum ɗoo jannataa ka aada, ko ko wiyetee neydi. Ko ɓuri heewde ko nafu. Ko ɗum ɗoo kadi woni ko jannaɗaa ka miijooji ma. Nde wonnoo mawɓe maa ɓe, musidal maa ngal, weldiiɓe maa ɓe, waawaali jaɓude miijooji ko miijotoɗaa, sikkuɗaa miijo ko dogeteeɗo. Donc, ɓay kamɓe ɓe jaɓaali, an ko yaa dog. Fodde a jentaaki miijooji maa ɗi. Faamaa noddaandu miijooji maa ɗi, yoga e miijooji maa wayloto wonta kulle. Hulɓine. Wonaa jinna. Haaju jinna e ma. An haaju maa no e jinna? Mi lanndi ma, an haaju maa no e jinna? E sukkude jinna alaa golle. Han? Ɗa sukkude alaa kadi hoɗa. Merci la famille, Mamadou Kollangel. Partagez, mettez le cœur. Donc, haray ka haqiiqa. Wonaa ngol ɗon laawol duwaɗaa ƴettude spiritualité on ko wi'uma. Fii yaa waawu daɗude. Ɗin piiji wonɗi ma dérange-ude, sonjude. Haa tonjinaa. E woni e nden nokkuure. Wano buy janniraa ko yaa dogu nokkuure nde, ko nokkuure nde. Ko leydi ndi. Non. Non, ko gorko on, ko debbo on, ko musidal ngal. Ko maakiti on dogata, ko min non. Ça, c'est pas vrai. Bébé, si tawno ɗum, no ɗin ɓen no daɗude. Doguɓe leydi ndin daɗii goɗɗum. Doguɓe dewle daɗii goɗɗum. No, naa e alhaaliiji ɗin fof hatonjinɗaa e dogugol. Ko hatonjinɗaa e mum ka haqiiqa, c'est d'être une personne différente e on wa'utuɗo. Ko wonugol bani Aadama goo e on waqutu e on alhaali mo wonɗaa. C'est d'être une personne différente. Ko wonugol goɗɗo goo. Dalil mun o yaw ka nder diina. Ko no Allah wi'i ma. Ko no Allah wi'i ma. O inne a sanzay tun mi sanze. Wonaa mi sanzete. Naa a yiway ka saare ɗon tun mi sanze. An on, a wayloto tun mi waylo. A waylay ko woni kon ka wonkin ma. Wonkin ma kin, Dieu parle de toi. So inni nafsi, c'est toi. C'est-à-dire ko wona, naa goɗɗum goo, c'est toi. Nafsi, c'est toi. Religieux ari inni ko saare nden, ko kammu ngon, ko leydi ndin, ko moodi ma, ko foin. Hey, c'est toi. Mo wonɗaa on hannde, wonaa mo Allah tagi on. Ko mo yumma ma, ben ma, jamaa on, laamu ngun, expérience ko ɗum, c'est legu, c'est-à-dire wonaa an, ko nguddan ma ɗan. Bani Aadama ko façadeji ɗuuɗuɗi, ko imageji ɗuuɗuɗi, ko lare ɗuuɗuɗi, ko copieji ɗuuɗuɗi. Yiltito ka authenticité mo wonɗaa. Mo wonuɗaa on. Anndi mo wonuɗaa on tigri, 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 tigri. O ɗaɓɓataa waylugol goɗɗo. Mo wonɗaa on ko muññiiɗo, o hulataa fewtude e satteende, o jitta beri ko o waawi kon. Mo wonɗaa on sappotaako goɗɗo. Mo wonɗaa on naatataa e ñaawooje e felooje. Ɓay himo anndi ko sunnugol doole makko ɗen o woni ɗon. E hoore meere, mo wonɗaa on no jaɓi tampere e sonja. Ɓay himo anndi tampere e sonja ko ko tafata bani Aadama, ko ko fiinata bani Aadama. Mais mo a wonaa fenaande maa on, o suusataa. Huunde heƴataa e makko, parce que mo iwi e mum on no lo'i, ko e bani Aadama o iwi. Mo sikkuɗaa on hiɗa woni, wonaa an non. Wonaa innde maa nde, naa leñol maa ngo, naa duuɓi maa ɗi. Wonaa hay a ɓanndu maa ɗum. Mo wonɗaa on o teddaa, mo hayfi. Ñande non maayuɗaa, ko nden ñande yimɓe ɓen senndindirta mo wonɗaa on e ma wonaa. Parce que mo wonɗaa on ko on woni yawde, mo a wonaa on luttana jamaa. Ɓay non jamaa on alaa ko waɗa, anndaa ko waɗa, ko ko waali ɗoo, ɓe wallindira haa ɓe hawkoyen. Ɓe naɓe ka poubelle, c'est ça la vérité. Kon ko naɓaa ka poubelle ɗon, ko ɗum wonnoɗaa yannganaade, ko ɗum wonnoɗaa jentaade. C'est pas toi ça. On ƴette, on yaltoowo ka ɓanndu yaha, ko on Allah woni yewtude fii. Waylu on ɗon, min miɗa suɓi ma, mi tagu ma, mi suɓantaako ma ka teddingol ma, suɓana hoore ma wontugol bana Aadama goo. E on alhaali wonɗo ma sonjude, sonja lanni. A toƴanaa to. Mo wonɗaa on hannde, e nde tampere nde, ko on ɗon wonɗaa waylude. Anndi mo wonɗaa on, no waawa wonde o e nder on alhaali ɗon ko ɗaaniiɗo. Findin on. Maa e on alhaali wonɗo ma tampinde ɗon ko a maccuɗo. Waylu on ɗon waɗaa mo dimo. E on alhaali mo wonɗaa ɗon ko a bonɗo. Waylu mo waɗaa mo moƴƴuɗo. E on alhaali tampere mo wonɗaa ɗon ko a hula reedu. Waylu mo waɗaa mo suusuɗo. E on alhaali mo wonɗaa tampude ɗon, tawa ko a tameteeɗo, wonu tamoowo. E on alhaali mo wonɗaa tampude ɗon, ko a soorotooɗo e ɓaawo ndiyan. A suustaa wiide oo, fuɗɗo wiide oo, ça va changer tout. Une seule décision peut changer ta vie. Décision gooto pet peut changer ta vie. Kono ko ɗon religieux jo wi'ay ma ta meemu. Si a meemii ɗon, kon ko won ma hulɓinirde ɗon, ko ɗum waɗata. Ko moodi ma won ma hulɓinirde kon, c'est ta liberté. Ko laamu ngun won ma hulɓinirde kon, ko porte de sortie ma on non. Ko yumma ma e ben ma won ma hulɓinirde kon, ça c'est ta liberté. Ko ɗum wonɗaa dogude. Ko jamaa on won ma hulɓinirde kon, sa heɓaali jawdi, sa darnaali suudu, sa yaali Makka e Madina, sa foolondiraali e bappa e kaari, sa foolondiraali e kawtal ma, ko beppale. Ça, c'est ta porte de sortie. Dès que tu acceptes cette situation, pof, c'est fini. Ko wonaɗaa hulɓinireede kon, si a jaɓii ɗum, a hetti doole maa ɗen. Ils n'ont plus de force. Doole maɓɓe ɗen fof ko ɓayɗa dogude. Ñande fewtuɗaa e maɓɓe, ndaarɗaa ɓe ka nder gite, a yi'ay kulol maɓɓe ngol. Ñande fewtuɗaa e moodi maa, ndaarɗaa, a taway ko won maa hulɓinirde kon, ko ɗum o ɓuri hulde. Ñande fewtuɗaa e sonnaajo maa on, ndaarɗaa mo, a taway ko won maa hulɓinirde kon, ko ɗum o ɓuri hulde. Waɗi si ɗa hulde ko ɓayɗa dogude. Ko haa honde tuma dogata? Ko haa honde tuma dogata leydi maa ndi? Ko haa honde tuma dogata suudu maa ndu? Ko haa honde tuma dogata miijooji maa ɗi? A sukkude miijo non dogotaa. Si ɗa faalaa waynondirde e sifa ɗii piiji ɗoo, anndu hiɗa hattonjini ko wiyetee kon thérapie. Ko thérapie on faaminay ma, accu ƴettugol miijooji maa ɗin firaaɗi moƴƴi maa bonɗi. Ko ɗoo nanngiɗaa. Ko ɗoo moccoowo woni ma nanngude. Ko an attotoo taw ces interprétations erronées, firugol, ko ɗum firanta miijo. Miijo ko miijo, ko neutre, ça n'existe pas d'abord, woodaaka. Ko honno an firirta ɗum ɗon? Waɗa ɗum ɗo, ɗum ɗo ko ko moƴƴi, ɗum ɗo ko ko boni. Ko mo jonnu ma? Sa inni ko ko boni, an e oɗa o yiday jooni, et tu vas payer le prix. Sa inni ko ko moƴƴi, goɗɗo ko kadi no ɗa an e makko o yiday jooni, tu vas payer le prix. Koyɗi ma ɗin wa kazalika, tout est neutre. Accu koyɗi wona koyɗi, miijo wona miijo, jokku programme ji ma. Aray a dogaali. Jento miijo maa ngo, jento koyɗi maa ɗi, y a pas de problème. Mais accu firigol, accu jonnugol ɗi connotation négative et positive. Ko a honno ko waawi wonɗa henndaade? Ko annabaajo? An? Ko annabaajo? El Hadji Sow, merci. Donc, aray. Fii non yaa waaw wonde bani Aadama goo newaaki. Newaaki, parce que bee janngaa fii mum. Sa janngii fii mum, hiɗa waawi daraade ɗo ɓooro. An e goɗɗo ardon e nder suudu, naata, ɓooroɗaa, yalta, acca oya ka suudu ton, fenaandeejo, yaltida e goongaajo. Mo arduɗaa e mum on, so o fonndii e maa, si ko gaño o yehi, il va plus t'appeler. C'est ça la transformation. Ko njelo mon ila fuɗɗi ndaarde vidéo ji Nawna Selli ma, ila fuɗɗi ndaarde vidéo ji woɓɓe goo tawɓe no yewta fii transformation, hara naa ko ɗannin. Han? Ila on tuma fuɗɗiɗaa yiwde yimɓe ɓen. Fuɗɗiɗaa yiide yimɓe ɓen ko ɓe woni ko. Yaltuɗaa yiwgol yimɓe ɓen ka needi ma. Ñande fuɗɗiɗaa yiide yimɓe ɓen ko ɓe woni kon, wondiiɓe ma ɓen fanɗay. Woɓɓe yahanay hoore mum, woɓɓe si fondi e ma, ɓe annday naa oya nii. Ko ɗon non Alla inni kanko, ko ɗon o nafay ma, ko ɗon o wallay ma. Yaw ka nder diina. Sonja wonɗo e ma on, o sanzataa mo so wonaa tuma an tigi sanzuɗaa, c'est-à-dire o créiɗo sonja. Mo wonɗaa on haa yawɗaa remuɗaa. Dewgal lettay ngal ma. Golle lettay ɗe ma. Mettugol ko lettay ma, bonna dewgal maa ngal, bonna ɓiɓɓe maa ɓen. On jaɓuɗo on alhaali, on ko wayleteeɗo. Tu dois te séparer avec ce personnage fake. On nandollaajo fenaandeejo. Wi'oowo ma anndi ko anndirta hiɗa e bani Aadama fenaandeejo, ko tuma sikkuɗaa an e woɓɓe goo ko yo on foolotir. Tuma kala yi'uɗaa bani Aadama, himo ka hoore leydi ɗoo, himo e laawol foolotira, wattan yiila, naa kanko non. Fii honɗum? Alla ila ka awwalu haa ka wonɗen ɗoo, o tagaali ɗiɗo. Mo o tagi woo ko unique, ko an tun. A nanndaa hay e gooto. Programme maa on nanndaa hay e gooto. Ko addiraɗaa ka hoore leydi ɗoo ko nanndaa e ko oya hay gooto. Kanko, ko ɗum waɗi si Alla ko makko on ko mu'jiza, ko miracle. A nanndaa hay e gooto. A nanndintinto tun perda hoore ma. A ƴettay copie tun perda mo wonɗaa on. C'est automatique. Ndaaru leyɗeele nanndintintooɗe, ɗe wonataa goɗɗum aduna. Leydi bee e ko tagiraa fii mum. Kala leydi nanndintiriindi e leydi goɗɗo, ɓe yaltataa e baasal aduna. Aduna hiɓe yalta e baasal. Laura Touba, Amad, merci, partagez le live. Donc, haray ko fof hato, ko ɗum tun hato jinda e mum. Ko fof, ko fof non. Mais naa ko newi. Parce que nous vivons dans la résistance. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓen suusata thérapie. Ko watta yimɓe ɓen suusa thérapie, parce que là, ko ya aru yiya mo wonɗa on, c'est grave. Anndi yimɓe woɓɓe sooday thérapie, ɓe sikka ko waajude, là, c'est grave. Ɓe sikka ko question et réponse. Ɓe sikka ko mocco, ko nasi, c'est-à-dire no woodi ko goɗɗo jooɗoto to, memmina ton goɗɗum, et puis allez, magiquement, les choses vont, non. Ɗum fof ko penaale. Si moƴƴiraali ma hannde, ko awdi ndi sankuɗaa ndin sanzata. Han? Ndaar oto ma on. Kenen ko pièce un hatonjinɗaa sanzugol, naa kanngal. Amen ɓay non ko an duwa sanzude, là, c'est, non, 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 a wiyanooma ko a malaayika, a wiyanooma non ko an mari goonga, ñaawooɓe penaale. Kono wonde ñaawoore, ñaawoore goo ɗiɗi, mais ko on hewti aakira si ɗon naata e ñaawooje. Sino wondo, ko Allah wi'i wo, sino wondo, wonde mum, si wondotaako sertude, ko ɗum Allah wi'i ma. Kono naade o ñaawooje. O inni wonde no moƴƴiri ma serte no moƴƴiri, ko honɗum naaduma e ñaawoore? A golli ko duwaɗa gollude kon si nodda ñaawoore. No woodi golle ɗe duwaɗa gollude. O inni ya janngu fii dewgal, si naata e dewgal wiiɗa no an ko copie. Janngu fii aventure, si fokkita wiiɗa ko copie. Ko nandolla, ko ñembi. Ha? Janngu fii jawdi, si naatana jawdi wiiɗa no. Ko wi'a yo janngu ko janngooɓe, ko wi'a yo janngu ko deftere, ko wi'a yo janngu ko paykoy koy. Jooni non hino ka waɗete balɗe ɗiɗi, a waɗay duuɓi 100 hiɗa ŋaañaade. Problème duwaaɗo, fitina, albalaaw duwaaɗo, yewteede ka nder suudu no yewteede ka maakiti. Non to sutura on woni. Jooni noon dewgal ngal woni kanji ɗiɗi, pour et contre, enne politique. Ça, c'est quoi ça? Ko hombo lanndi ma ya wondu e goɗɗo wondigal bonngal? E wondeteeɓe moƴƴuɓe lanni woni. Si on wondi wondigal bonngal, c'est que gooto kala e mon wondiiɗo mum on no nokku goo. Yaltu ɗaɓɓitaw. Si on wondi wondigal bonngal, maana ko holli ɗon wondi wondugal bonngal ko ɗe ñaawooji. Ko ɗe ñaawooji. Jooni non a yiɗa nawni. Ko duwaɗa ko ya ñawndo, ko ɗum wiyetee thérapie. An a wi'no ko ñaawooje. A nawnu. Nawnaare anngal anndugol si naata. Ko hatta a waawata doginde oto. Ko hatta si ɓe, ko ɗum waɗi si ɓe jonnima saabe oto a naatata to. Ɓay ɗum ko ɗe anndi ko mayde nden habbi ma, ma kaso. Si ɓe ƴetti jooni saabe oto, ɓe inni, "Madame, ino ɗa oto wal yahe," a ƴawata to. Ɓe lande ngo fii on no, "Mi ekkitaaki." Ayi, mi janngaali. Si ɓe jonnima jooni courant, Ƴawi ka potowal ɗa regla. Ko honɗum haɗi, ko honɗum haɗi ƴawa? Mi anndaa. Ko hombo naadu ma non e dewgal? A ɗum ɗon kan na, ko hombo ukkuma e diina a jannga? Ko hombo naadu ma e aventure a jannga? Ɗon ɓay ko copie a yahay tun. Et là, c'est grave, ma sœur, mon frère. Dewgal iɗa mari darorde, iɗa mari lowre, ko ɗon duwaɗa wonde. Oya kadi wondiɗo ma on no mari, a ari a change-ndiri darorde ɗe. Maintenant, tu te plains. Ka ɗaɓɓere jawdi mo kala no mari darorde. A change-ndiri darorde ɗe. A sendindira ko jewɗa e ko a jeya. A sendindira jawdi ma ndin e jawdi entreprise ma on. A wi fof ko jawdi ma, hiɗa metta, hiɗa naɓa, hiɗa artira. Tu vas payer le prix. A sendindira leydi ma ndin e leydi ɓeya ndin. Hiɗa ka leydi ɓeya, hiɗa nodditaade ko an on jeyi, ɓe anndinte na an jeyi. Jaɓu ko a koɗo ko e leydi yimɓe wonɗa. Allah wallete. May. Donc en feƴƴay nde toɓɓere ɗo, ko waaway ma non faaminde la spiritualité, ko amma janngana hoore ma Qur'aana on. Wallahi, si bane Adama jannganiima Qur'aana on, ko kanko woni ma yewtude. Wonaa Allah de. Wonaa Allah de. Hay Nelaaɗo on, alayhi salatu wassalam, o innayno sa jannge, jannge, jannge. Ko ɗum atti jippaade. Allah na anndi ko sa janngi, a janngani hoore ma, si an e makko yewto. Ko Jibril, alayhi salatu wassalam, addayno wahayi on jonna Nelaaɗo. Kono ɓay hewti ka travail ma, travail ma, honɗon travail ma, ka golle, Jibril pottintinano Nelaaɗo ɓanna, sans intermédiaire. Julde ko golle. Jaɓu julde sans intermédiaire. Hari Jibril no ɗon. An a ronku faamude religieux, tu ne comprends rien. Religieux ko wiiɗo ma ko bee kanko o ɓiso hakkunde ma e Allah. Si a daɗay ko kanko, si a naatay aljanna ko kanko. Mais ko fenaande. Hiɗa yiɗa ka Allah ɓuri mo kanko. Wallahi, billahi, tallahi. An o deal drogue, o waɗa o deal drogue, o prostituée, o coupeur de route, o bandijo, o ngujjo, o arnaqueur, o bonɗo, wonaɗo sappeede ko a bonɗo. An hiɗa yiɗa ka Allah ɓuri ndu malaykaaru. Aɗa anndi ko fiyonno? Aɗa anndi ko fiyonno? Parce que Allah no suti an bete hiɗa anndi ko a bonɗo. Kanko Allah mo suti an bete hiɗa jaɓi. Ko ɗum wiyetee authenticité, ko arnaqueur. Hiɗa jaɓi ko a prostituée, ko a dealer. Hiɗa jaɓi ko ka maafu wonɗa. An bete hiɗa jaɓi. Hiɗa ɓatti Allah ɓuri mo. Parce que ko wonɗo original on Allah wondata e mum. Origine ko ɗum Allah wondata e mum, parce que kanko ko original. Allah na fake. Sino saati waylagol, sino saati sansugol, ko original, na fake. Si du'aawu no jaabo, ko du'aawu ma. Si du'aawu no jaabo, winnuma ko du'aawu ma, an original. Ko honɗum waɗi si du'aawu Ibliisa jaabi? Ibliisa torna Allah, nde mi jaabinaniima du'aawu. Il était original. Way, o jaɓi, way o bewi, o jaɓi o bonni, o jaɓi way ko e planji Allah, ko planji Allah no faami, c'est le plus grand comploteur du monde. Sabu ko bewinɗa lan ko. Ko du'aawu original jaaboto, na du'aawu fake. Sa ƴetti masque, aaju Allah alaa e ma, Allah huwondirta e fake. Kala ko wi'a ka men no laaɓi, ko ɗum ɓuri tuunude. Naa no sikkirɗaa non piiji ɗin woniri. Donc, waylu mo wonɗaa on, c'est tout. Ko ko wonɗaa ɗo hannde, tu as la capacité, le pouvoir de changer à tout moment. Wonaa leydi ndin, wonaa yimɓe ɓen, tertuɓe, wonaa miijo, c'est toi, il faut changer, c'est tout. O neɗɗo mo wonɗaa, o ɓuraama pottere, hiɗa ɓuri mo ɗi teemedere. Parce que an a yalta, wonɗaa hooso, yalta, tappa, tu bosses dur pour gagner ta vie. Ko an wondi Allah. Ko an wondi, si naatay kadi aljanna ko an. An wonɗo gollude. Ɗon feƴƴen nden toɓɓere ɗon. Jooni non, si a lannii faamude, naa leydi ndin dogataa, naa miijooji maa ɗin, naa yimɓe ɓen dogataa, ko neɗɗo mo wonnoɗaa hankin on dogataa, wontaa neɗɗo goo mo a wonaano, haray a fuɗɗike ndikkude. Si a waɗataa ɗee ɗoo golle, contact na on Sil Thérapie, ɓay bus e mooɗon no waɗaa condamné, hiɗon waɗaa tellement de code hay haalɗaa, tu peux pas. Ko ɗum waɗi si waaju no wele. Nene maka ko waaju on no. Nene maka ko waaju on koy non. Nene ma no wona gaño ma. Ça, je te le dis, hein. Biro ma jaara no wona giɗo ma, no wona gaño ma. Ben ma boora no wona giɗo ma, no wona gaño ma. Ah oui. E ɓe cekoro koko. Karamoko ma no wona giɗo ma, no wona gaño ma. An tigi hiɗa wona giɗo hoore ma, hiɗa wona gaño, yaltu e ɗin koyɗi. Ka aduna ɗo ko en ayɓe. Sa anndaa noon ko honno gaño on gollirta, a jentike ko ko ɗanninta. Ko bebbale. Ko haqqe wondu ma e biro ma. Jonnutuɓe haqqe maɓɓe. Tukur, biro ma ko biro ma. Jonnutuɓe haqqe maɓɓe o. Elle a des droits sur toi. Jonnutuɓe haqqe tan. Ta goɗɗo hewtaaka, goɗɗo haalane ɗum. Mais ne te laisse pas exploiter. Ta jaɓ goɗɗo jiiɓa ngurndan maaɗa. Waɗi heen. Ko non ngol ɗoyngol. Ko Allah tiri wi. Allah no wi'i ta ɗofte ɓe goo, est-ce que ɓe haalande ma ɗum? No woodi alhaali ka Allah noddu ma ta ɗofto yumma ma e ben ma. Ɓe haalande ma ɗum? Ah. Ko ɗum wiyetee fantaisie, c'est-à-dire yaara senngo. No moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi. Ko ɗum wiyetee, fof ko beppal. Moƴƴo e biro ma ka tawata ɓe sonjataa ma aduna e aakira. Si hewtii ka sonja, cherche-toi. Fala tuti'huma, ko Allah, ko konngol Allah non. On huma ko jibinɓe ma ɓen ɗiɗo. Si ɓe noddii ma kon ko tawi wonaa ko moƴƴi. Sertu e ɓeyngu ma, nawlira tata, jollude o yaroowo beere, naatirɗo, mi hollete endu andu, mi hure ko fof ko penaale. Ko penaale, endu ko endu, huunde endu waɗataa ma puutere. Puutere. A ñawlaaki ɓe kadi puutere. Ta goɗɗo aru inne ɗo eɗe ñawli ɓe ɓiraaɗam, a ñawlaaki ɓe puutere. A ñawlaaki biro ma fus. Ta gooto aru, sinaa ɗum a wartoto. Ko han lanndi heɓeede. Mi lanndi ma ko han lanndi. Ko kamɓe inni Allah okkan ɓiɗɗo. Ɓe darii, ɓe golli gollal. Ɓe torii Allah. Allah jaabini, ko an torii. Buy e men ɗo si lannda no ara tan. Buy no ɗo si lannda no ara tan. Buy kadi si lannda no rewa tan e mawɓe ko. Hara lannda no, hara Allah wi, "Hey, a yahay ton ka yahata, a reway ka o ka, minen mi yahata." Mi yahataa, ɓay tun a waɗii reedu an, a waɗii mi yahataa, ɓay tun ko ya rewnan e goɗɗo, mi yahataa. A lanndano ɗum. Ko mo ñawluɗa, ñawluɗa hombo? Ñamaande alaa hakkunde ɓiɗɗo e baaba, ɓiɗɗo e neene. Ñamaande on ɗum. Sa inni ñamaande makko no mon ɓe ɓoggol ɓe joɗɗinta. Dan ko biro ma, ɓay ko biro ma. Point barre. Dan ko ben ma, ɓay ko fuu sala yeeso to. Dan ko ɓe ɓay ko kamɓe on mawɓe maɓe. Ta dan ko ɓe fiya heɓu jawdi. Ta dan ko ɓe ɓay no ko aljanna bo, ta yaw ton. Aljanna ma on ko an remata mo. Aljanna maɓɓe on ko kamɓe remata. Ɓe remantaama, a remantaa ɓe, a rondoytaako dolle maɓɓe, ɓe rondoytaako dolle ma. Waɗi heen. Donc, may noon ka solution ji. Jooni noon, si a lanni waɗde o transformation ɗo, anndi na leydi anndi mi duwa dogude. Ko njelo dogi leydi mun ndi. Hannde ko woodani ɓe ko argol tun yurno haɓana. E ñande fottuɗaa ɓe ka aéroport ɓe yiltaade. Sa yii yeeso maɓɓe ngo annday kon to ɓe fokkiti. Jooni ko ar tun o yurno. Jooni ko ɗum ɗon tun heddani ma argol tun yurno, metto haɓana. C'est pas facile, hein? Ko njelo dogi wondiiɓe mum ka dewgal yehi fotti e sifa ɗum. Ko njelo dogi miijooji mum. Ɓe firi miijooji maɓɓe, firi ɓe, ɓe heɓi tawi bana Adama ko ko ɓe dogiɗaa ko kayru non. Ɗum fuɗɗii ɓe ɗeɗɗude luubooɓe sonka e noppi maɓɓe. Ɗum tun ko nawnaare. Ɗo ngaray, Yalla faami en. Haray solution o fof pet makko en wii ko wonugol neɗɗo goo. Mo a wonaano hanki, ɓurɗo e moƴƴude version keso. On non, ta nanu haala kan ɗo, sikka no newi en. Parce que bogorooje gon ton hiɗen janɗi. Hi, woɓɓe no waawi waɗde bogorooje. Bogorooje goo no waɗa e woɓɓe, wallahi, si men yiiɗe ka thérapie, parce que c'est la résistance qui va nous montrer ça. Nde jonniraɗa thérapie no wonɗa dartorde non, c'est là on sent bogoroore ma nde ko honno nde fotata. Jooni non, sa gayni wonde goɗɗo goo, an e Allah on ɓattondiri. Allah kadi gollay golle makko ɗen ka ngurndan ma. Ɓay tun a jaɓi waylugol, kanko kadi o golla golle ɗe o fodu ma ɗe. Himo fodu ma si a wayli, o wayle. Si a wayli, no wonɗa yi'irde leydi ma ndin non, Allah wayla no wonɗa leydi ma ndin woniri non. Maana, si an a wayli, a yi'ay kisa leydi ma ndin waylike. Ko pette yiite wonnoɗa yiide, fuɗɗoɗa yiide canɗi, fuɗɗoɗa yiide cawɗi, fuɗɗoɗa yiide ko foti. Sa wayli, a yi'ay kisa wondiɗo ma on ka diina waylike. Jiɓoɗa, mais comment ça? Ndaaru, a moosay tun goɗɗo moosa. C'est naturel, hein? Yaltu bimbi, fuɗɗoɗa pratica ɗum hannde. Mo futtuɗa e mum, muusu seeɗa. Ay, jooni goɗɗo lanndo ma numéro ma, parce que a ñawnday ɓe woni. Sa fotti e goɗɗo ko o moni wo, ko o moni, ko wona sa'ere, sa muusi tun, énergie ma on raɗoto ngila énergie wi. Miɗa toña, miɗa wiya, hannde kadi ɓe waɗi ngati lan. Ɗum ɗon doga. O fuɗɗo yiide paradis o. Le paradis, ça existe. Jooni non, sa hewti on ɗon, haray ko ya jaɓu non gollitirde, anndi thérapie, c'est le travail. Maana thérapie na wiigol mi ƴetti oto han on mi naɓi ka garage, kiikiiɗe ko mi rewan ɗon. Ko an tigi woni mécanicien. Wona wiigol mi ƴetti ɓandu an ɗon docteur ino lan ɗo ko Tunisie ni. Ko an tigi woni docteur hoore ma. Ɓay non ko ya an ya gollu, ko Allah wi ko an sanzata ɗon ɓe yarata to. Ɓay tun Allah wi ko an gollata, ɗon o ɓattotaako. O ɗaɓɓa tun miracle. O fotta yo ɗo clinique on ɗon itta fof. Si on ɗon ittaali, o fotta yo mo jon, no iwata. Ko an gollata. Jooni non hino darorde nde duwaɗaa daraade nden. Tuma kala wuuruɗaa ngurndan, tawata ɗan ɗon ngurndan a ɗaɓɓiraa ɗan hannde kadi fenaande. Anndu a fuɗɗike changé. Ahmadou Tahiru Sow, merci. I am happy to see you, brother. Okay, thank you very much. Hein? Moi aussi, je suis très content de vous voir. Cheikh Ahmadou Tahiru Sow. Donc, ko anndirta, voilà, a waylii ko tuma tawi a hatonjinaa hannde kadi e ngurndan penaale. Enen noon e sikkude fenaande, wargol haala ko haalaaka ka radio, haalaaka kadi na ɗum. Ko wondirɗaa yimɓe ɓen non? Ndaari ngal wondigal, ndaari fenaande nde wonɗaa fentanaade. Hiɗa suuti, ko boɗe wonaɗaa holleede, hara pentira, waɗa dane, holla yimɓe maa ɓen. Wi. Goɗɗo holle seytaane innanooɗo malaayika. Yimɓe ɓen holli ma ko ɓe woni kon jaɓu ɗum. Yi ko tuma yaltuɗaa e ngurndan penaale, ka golle maa wo, ka wondi yaltu e penaale, ko ɗum fenanta. Ko fi, parce que hiɗa faala e goɗɗo welto. Ah oui, mi haalnan ɗo goɗɗo. Ñande goo mi fotti goɗɗo e jamaa. O ndaara lan, o ndaara lan. Inni, "Ah, kaari jaara nalaata min." Inni, "An fof no añuma." Ayi, wo fof no añummi. Inni, "Awa." O artoy kadi, o turni ɗon, o artoy, mi alaa mo jaabaade. Mi anndaa ko ɗum waɗi fof no añuma. Min, "Eey, ka ko an añi lan." O deƴƴi, min ni ko an añi lan. Anndi si ɗa añi lan, a sikkay fof no añi lan. No wayi si ɗa ndaarde télé fii piiro, a sikka aduna fof no piirde. Ko tuma fottuɗaa e woɓɓe tawata fuɗɗoɗaa yewtude fii ɗin piirooji, ɓe jiboo ko honto ɗum, si ko ka kammu woni feƴƴude, si ko e planète goo, parce que ils savent rien de ça. No wayi sa yalti ka leydi ma, sikka fof no anndi leydi ma ni. Yaha nokku goo, kaalaa fii leydi ma ndin, o tigi tawa il est indifférent, o anndaa ko wonɗaa haalde. Min ni heewi ko an añi lan. Mi hattaali ɗon, mi naatani mo ka spiritualité. Min ni, sa yii noon hiɗa añi lan, a yiɗaa woni hoore ma. Mais il était touché. Min ni, min kam won ɗo ni, miɗa yiɗu ma. Mi anndaa ma haa hannde, mais wallahi, je t'aime, naturellement. A yiyaali ari tun min moosi en salmodi, min moosta. Fii honɗum? Naa non an mi yiɗi, ko hoore am mi yiɗi. Ko ko marɗaa kon okkataa, ko ko marɗaa kon wonɗaa lan okkude. Fof no añi ma. A yiɗa faa wiide fof no añi lan. Ɓen ko an no yiɗi lan. Ɓiɗɗo an on no yiɗi lan. Ɓen ɗon tawaaka e fof. Ça me suffit largement. What the hell? Annabaajo mo jokkuɗaa on, kon mbo iɗa sikkiɗaade mo yiɗaa. Lanɗo laamiiɗo on, eɗa sikkiɗe mo yiɗaa. Kono ɗum na adde o laamu ma. Kon to yaltinɗaa, miɗa yiɗi, min yiɗaanga, miɗa yiɗi. Ko ɗum ɗaɓɓanta e goɗɗo yiɗe? Ko honɗum ɗaɓɓanta e goɗɗo yiɗe? Si goɗɗo yiɗi linngil, ko honɗum o watta? O ñaamay ngil. A faala ñaameede. Si goɗɗo yiɗi pomre, ko honɗum watta? Crac. A faala ƴakkeede. Merci David Palmer, l'infatigable, ça fait longtemps. Donc, tuma kala yaltuɗaa e ngurndan penaale, ɗaɓɓugol yiɗeede, ɗaɓɓugol jaɓeede, ɗaɓɓugol jaɓaneede, haray a fuɗɗike waylaade, a fuɗɗike arde ka spiritualité. Hein? Tuma kala moƴƴinɗaa ngurndan ɗan a suuɗotaako hannde kadi, walaa golle naati ɗo. Ɗo non ko golle. Tuma kala moƴƴinɗaa ngurndan, anndi ngurndan ko e junngo men. Kala ko heɓu-maa immorde e masiibo, fa bima kasabat aydikum. A jaga kadi kala ko heɓu-maa, kadi Qur'aana, si a yaariɗaa ko yarduɗaa kadi. Allah si yewtii ma kenen ko a yaaru ka contraire. So innii ma, kala ko heɓu-maa immorde albalaaru, masiibo, ko keriki remuɗaa, Yeƴa hoore ma nden na jaka kala kadi ko heɓiɗa immorde e neema, ko keri ki mi remi. Là, tu es équilibré. A heɓi nasi ɓurki mawnude. Hara na nasi fenaande. Eme ɓutti. Hein? Ko saanga honto yahata ka banque inna mi ɗaari waɗugol retrait? Wona mbuuɗi ɗi wallinɗa, wonɗa yaltinde. E an banque. Tuma kala tawi hannde kadi a remay ngesa mba a suuɗata hay gooto. Voilà, a fuɗɗike sansude. So na ɗum ange ndikkay ɗo moƴƴude. Tuma kala yaltuɗa e feƴƴintingol. Merci, Dieynaba Barry. Tuma kala yaltuɗa e feƴƴintingol. Piiji men buyno ɗo en feƴƴintinay woni. Hein? Feƴƴintingol. Mi sikkano e foolotiro. An e gooto on alaa foolotirde. Ko feetere tun jokkuma. Tuma kala yiwɗa hoore ma hiɗa etaade wuura ngurndan nafayɗan ma, yalta e ngurndan welayɗan woɓɓe goo, a fuɗɗike wuurde. Ɗon haray ko ɗo wonɗen hattude hannde. Kala hatonjinɓe e thérapie, ko honɗum woni thérapie? Thérapie ko firi ko ndikka, ko ɗum Qur'aana wi'i sifaa'u, ɓe ar ɓe wi'i ma kamɓe ko lekki, ko fenaande. Sa inni Qur'aana on ko lekki, a yahay jooɗɗa goɗɗo mocce. C'est pas ça. Na ɗum Allah woni haalde. C'est pas ce que Dieu veut dire. Qur'aana on ko on ndikka. Maana no woodi ko yamiraaka Qur'aana ton, yahu waɗa ɗum. Ndikka. No woodi ko haɗaaka Qur'aana ton, yahu travailler man. Pottitoɗaa ɗum, ti ko ɗum Qur'aana woni yewtude. Qur'aana ko pratique. Yaltu e ɗaynitagol. Yaltu e ɗaynugol hoore ma. Siɗa sa'eede ka dewgal ma, wonaa wonɗo ma sa'ude on won ma sa'ude, bal ko an woni sa'ude hoore ma. Siɗa sa'eede e leydi, wonaa leydi ndin won ma sa'ude, gooto waawataa ma lorrude a tawaaka. Kono non gollitirta Qur'aana, ko a faamaali, ko ƴettuɗa e junngo religieux. Ko ɗon woni muskila, ko ɗon problème. Kono faamirta huunde nde an a janngaali. Ɓe inni attor janngugol, a wi'i, "La, mi attoray tawa dewle, jawle, e innde, e toɓɓe." Jooni non a yii place ganndal ngal. Donc, thérapie ko shifaa'u lima fi sudur, ko ndikkugol ɗii sonjaaji wonɗi ka ɓernde. Si innaama ɓernde naa nde huyre, kaka jikkuuji maa ɗin programme a ton, neediiji maa ɗin, mémoire maa on, ka ɗum maraa ton, ko reprogrammugol, ko ɗum woni thérapie. Ko ƴettugol disque maa on yaltina, fitta ko moƴƴi kon acca ton, ko moƴƴaa kon yaltina, heɓa ka kesum ara lontoo. Ko ɗum woni ndikka. Si a faamaali ɗum, a yahay ka copie. Copie ko ɗaynitagol. Ƴetta Qur'aana fofa e ɓanndu, nodda bandiiru sonka e noppi ma. Mais ɗum ko a ɗaynitoto woni. Fena o fena, o jaabo, jaaboɗaa o fena, mais on ɗaynitoto woni. An tigi anndi ko penaale. Sifaa'u yewtaaɗo fii mum on ko ndikka. Ndikka no serti e lekki. Goɗɗo no ƴetta lekki o ronka ndikkude. Way, goɗɗo no ƴetta lekki o ronka ndikkude. Mais si a gollitirii ko sifaa'u wi'aa fii mum kon, a ndikkay. Buy e mon no nawni ɗo nawnaaje, hiɗon dogude ɓaawo docteur ɓe ɓen, no woodi gunndoo ko on faamaali. Gollitir ɓanndu maa ndu fof. Fais travailler ton corps. Gollitir ɓanndu maa ndu. Gollitir ɓanndu maa ndu. Jonnu ɓanndu maa ndu golle. Ko fii ɗum ndu tagiraa. Si a jonnaali ndu golle, ndu jonnete ko gollaa. Nawna, c'est littéral.